بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم bandiraɓe julɓe min gari hannde oɗo ñalawma yettinde on kadi e jewte l'islam garɗe hannde en ɗo hannde e yeeso ceerno men jinnaɗo men ceerno men ceerno Tidiane Alpha Mamadou Silmani Ba ɗo e legal meɗen moderne. hannde noon ko ñalawma alhamisa lewru hoddayru ina yaara hannde balɗe jeetati. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته والصلاة والسلام على رسول الله. caggal nde keɗɗen ceerno men ceerno Mouhamadou Diallo toon to wocci yewtere men inchallah yewtere islam joddade jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley en gari kadi yewtere men islam inchallah ɗaccirɗen ko yewtere men masala mo Oumar ñawno ko fate banggue ɗangal ɗon goppirɗen yewtere men inchallah en calmi dendagal jinnaɓe e seeremɓe dendagal sirifaɓe dendagal almuɓe e dente men WhatsApp e dendagal hettotoɓe yewtere men inchallah yewtere men yewtere islam hande kadi en garti e dow bawde Allah inchallah eɗen kuccide jinnaɗo men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley dokken mo kadi garane yewtere e masala goɗɗo nan ɗo kadi inchallah kadi o ɓeydo kadi laɓɓine ɗum no hannirta ni inchallah masala ona ara inchallah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. min salmitinima on dendagal salmin ɓe fof ɓe calmin ɗo ɓe kadi mi salmitima ɗumen kañumen fof no poti ɓe ñaganade dendagal windere nde fof moƴƴere dendagal windere nde fof wona julɓe tan aduna o fof eɗen ñagano ɗumen moƴƴere yo Allah addana moƴƴere yo Allah riwan ɗiɗo musibaji yo Allah riwtan en ɗiɗo musibaji yo Allah riwtan ɗiɗo musibaji yo Allah addu aduna heedere yo Allah addu aduna heedere fof no fotiri sukaɓe ɓiliɓe kala to ɓe goni e kala ɗo neɗɗo ɓilori eno ɓilori fof yo Allah ɓeltuma dow jaam e ɗiɗo musibaji boyo jamma e jalam so kiiɗo yo Allah duncan en ɗi musibaji jaafoɗo noon yewtere nde fonno waɗe to guila hanki alarba kono wanno mawɗo leydi Mauritanie woni koye leydi he taw yo min keɓani no min jewtiri hanki e hande fof ɗo joni kam min gon ko hedde 20 heures e hunde min mbaɗa yewtere nde yewtere nde noon ko yewtere ɓennunode yama won famnoɓe walla kadi wonɓe pamano ko fati e deftere Allah teddude tewde Allah jangtande Allah lurande ko fati e Qur'anul Karim won e ayeje ɗe kalnuɗen yama jomumen nanino pamani walla paami jaɓani ala kulli kanko e dow ɗegge ɗiɗi ɓe nantindaki walla koɓe jaɓani koye dow ɗegge ɗiɗi ɗum noon ko yewtere nde ganduɗa ko faati koye deftere Allah e aya Qur'an al-Karim caggal ayo ko ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bi janahihi illa ummun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay'in ko jewta gadane yewtere nde jewtunomi joni hikka waɗata duuɓi 12 won e seeremɓe moɗon yeddinoɓe mbima farratna fil kitabi min shay'in konngol ngol kalno men mbimi kitabu o wona deftere Allah wona Qur'an al-Karim ko talkuru ene jeeya yedduɓe he mon keɗo daade makko yo Allah yurmomo noon yaafamo kadi yo Allah haarumo aljanna yo Allah den caggal makko juuti yo Allah waɗ barke kadi e ɓesgu makko e ko o jangguine fof eɗen jabto noon e dow kanko puural makko ngal o wino omo fawa e dow koye meɗen neɗɗo noon so tawi ɗanima findinirama hello wonko wanno haari mum ɗanade ɓe mbi noon mayɗo birtiɗo ko ɗaccuɗo donowo bonɗo mayɗo birtiɗo ko ɗaccude donowo bonɗo kanko noon on saha ko o haalno ko hewɓe mbi on saha taw o anda kam
ene wawi wonde sabu men kewano yidirde ala kullin kam keɗɗon tan sawtu makko ko haali ko ko kalnomi ko mbaɗo hen peysorde moɗon min jiiɗi deƴƴude ɓaade ko o mayde wasde jangtade ɗum kono min ƴeewi yimɓeɓe ene naati hannde e YouTube he ene gartiri ko o haalno ko e jeddugol no feewi dendagal noon keɗinoɗo sawtu makko o watti hen ɗemgal muɗum walla wattani hen ɗemgal muɗum heɗude haqqille muɗum yo heɗono no moƴƴi mo refta eno mbirunomin ni ƴeewon to batte tafsirul Qur'an keɗɗo no moƴƴi keɗoɗon haqqillaji moɗon ma noon ko en mbawa wiide ɗum so na yo Allah yurmo ɗum ya fo ɗum o tan mbawɗen haadde keɗɗo e sawtu makko o eyi bisimilla ceernajo gonɗo ka en ɓe cawati jaro wi ceernon caggal maayo kon mbi ma farranna bil kitabi shay'in eywa ko ɗino fof kedi ɓe cawati jaro o wi ceernon caggal maayo kon mbi ma farranna bil kitabi shay'in eywa ko qur'ana wona qur'ana o wino fof kedi ɗin ɗon ko noon mbi mufassir o de haalino mafru kono haali kadi qur'ana kadi kono fenat wadde wenta yimɓeɓe mato kay ceerno jandaɗani baɗɗo ono tasiro ko ma walla caggal maayo kon mbi ma farranna bil kitabi min shay'in eywa ko qur'ana wona qur'ana o wino fof kedi ɗin ɗon ko noon mbi mufassir o de haalino mafru kono haali kadi qur'ana kadi kono fenat wadde wenta yimɓeɓe mato kay ceerno jandaɗani baɗɗo ono tasiro ko ma walla ɗum kaw ko alkamɓe ɗi won heddude huunde wela woni Allah wima farratna min delsidaki fil kitabi e lawhul mahfuz min shay'in huunde walla masalan kitabu qur'ana o ko min bindani en ila summa rafti ila rabbihim ko fewde e joom maɓɓe yahsharuna ɓe ndendinte e ñaawe hakkude maɓɓe Allah wiya kadi mumante won koɓe kadi ndenta masalan aneni de joftodira kala hen pettunogel gonngel yofto kala hen kawnogel gonngel yofto caggal ɗum Allah wiya ko kunu turaban gonte leydi gonte leydi Allah wi walladina eyi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on kettima on kettirama noppi moon oɗo ko ceerno Demba Ba to Hoore Fonde kanko o wi ko ceernajo gonɗo ka yeyɗi o biyeteɗo Ahmad Tidiane Ba o wi ceerno caggal maayo kon ene tafsiraji ɗi cellani o addi dalilu makko noon on keɗima dalilu o wi ma farratna fil kitab min shay'in mbimi Allah oɗo kitabu wona kitabu Qur'anul Karim min tigi wi koko mbimi ko kadi waɗi ko ɗum kadi Allah waɗi ko haali ko noon ko goonga kono ko mbimi ko ɗum Allah waɗi o wi mbimi ko ceerno noon caggal maayo joni kay ko ceerno noon Hoore Fonde wonɓe Jalañol biyeteɗo Demba Ba yo Allah yurmo yafomo noon ceerno noon caggal maayo kon ko kanko tan mbiɗo ni o kanko goto mbimi hay goto goɗɗo wiyani ko mbimi koko noon tafsir noon mo wi beele ko min daɗi o hay somi daɗano noon kanko min daɗi mo lawhil mahfuz kadi mo wi o e kitabu mo mbimi o e kitabu deftere Allah nde wona gootum tafsiraji ɗi fof no ɗi potiri sa wi Ibnu Kathir Ibnu Abbas tafsir Cheikh Ibrahima Niass rahmatullahi alayhi tafsiru ceerno Ibrahima ceerno Amad Dem Sokon ɗiɗo tafsiraji fof Ibnu Kathir mi haali wona ɗiɗo tafsiraji joyi fof kanji fof sa jimi e majji no ɗi potiri hay goto hen addantama sababu nuzulul ayati min mi addana on onon hettiɓe e yaaɓe oɗon mbaɗa e tuubtoɓe yata yumbiye oɗon cikka ko gonga on pen keɗɗon moƴƴi o kalmi kono woodi mi hangaka mi jinnaka ko wi kadi kitabu o kadi on nani e ɗemgal makko ko kitabu o ko lawhil mahfuz
no waddi on e Allah jonkuɗo seerandude talkuru e deftere Qur'ana wonne haala lawhil mahfuz kitabu talkuru e Qur'anil karim wona gotum kitabu ari e Qur'ana hono oɗo mafra fikira monsieur no ari e Qur'ana laabi 11 fof ko talkuru wona deftere Allah nde kañum fof mi limta ɗi keɗɗon gotel gotel mi haala on kadi sababu nuzulil ayat yo yaay tafsiraji walla jewɗo tafsiraji he fodde ɗo ndewmi ɗo son tawi hen tafsiraji ɗiɗi ene kawri walla ene lundi ko kalmi ko goppe so ɓe gaddi fodde ko mbimi ko nuzulil ayat o no mbirumi ni ene o fenniri ni kanko wi ko lawhil mahfuz ko noon windiri mi yaa lawhil mahfuz de mi yan toon lawhil mahfuz wona alwal ɓargal ko lawhu takdir wona lawhu nadar wona alwal daaretengal ko hoddiruji go ma farna fil kitab min shay tuggi a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون وني آية سباب نزول الآية سورة مريم عليه الصلاة مريم قول كاف دي جيبي كو مكة جيبي كو جمع جعفر ابن أبي طالب كيم إن جيكي باي حبشة ندب نجار ندي كو جيبي نوكو ene heddi hen capanɗe 5 aaye mayde sumore nde tuggi hoore sumore nde keɗen moƴƴi bandiraɓo kala ko ɗum deftere nde tawɗo ene waɗiri ni numéro 46 85 49 80 46 85 49 80 47 13 47 13 90 04 wona ko ni 86 04 ƴeewon defte mon de sawi en sawti en jalalayni en kabirayni en ngapari fof ƴeewe mboɗum ɗum hokki numéro jam e kanko jedduɗo o reedi 5 ay heddi jippaki tuggi surat mal tuggi hoore sumare nde ha ari fa khalafa min ba'dihim khalfun ɗo jeppi ko makka tuggi fa khalafa min ba'dihim khalfun ha ma yirde jippi ko madina kipri kamilaji mum mon taw surat maryam makiyat illa ayat tel yewa afami ja'far ibn abi talib jehi hafsa jaade ko fuddi jippade ko woni ton duubi di ngoni ton di ngarti kawre ayaji jippide ay jippima e annabi sallallahu alaihi wasallam e be kala haala jahannama haala kulol hakkun mabbe e jonibe ko heddi ko ni jippinde wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyan ko wada tan ala e modum fo mamata e jingol he kulol wodaybe berde mabbe kam fo be kuli kambe sahababe goto mo fof en wi haanino nenam jibina num ko ɓuri mawde sahabaɓe ko aboubacry won mbi min haanino mi wonti ndondi hendu ƴaromi ɓuri aboubacry ko annabi sallah sallam won mbi haanino wonti cere bere mi refi jawdi yamami reedi kulol ngol heewe maɓe haa ɗon wawi haadde ha hiidanno aissatu kañum hoore mum wi'ini la rasul sallam deke eɗen fof ko deta Allah ko ala men fof mo natta jeygol ala wiya ko Allah haali ko kano ala rabbi de haade man magdiyan en woodi o gasnani haalde ay goɗɗo jippi summa nunajji allazina taqaw wa nadaru zalimina fiha jufiyan mamin dandu ɓen ɓe ganduɗa renti a taqaw a ittaqaw wona kulol ko rentade taarinoɓe keeli Allah to manna jillen taqaw rentoɓe keeli Allah bi e ko Allah yamiri ko yiɗa ko ɓe ndenti ɗum
min danda ben wa nazaru zalimin min dacca toyannobe fennanobe ayaji amen e mbawko amen e togode amen min dacca dum en ton sine leli mi anda sene gufi mi anda jusi yantam mi anda ka fami nden be kaali dum do habe ngayni e suratul anam ko makkiya makka to jippi Allah jippini yeewoyi ayaje de Allah jippini aaye suratul anam wana fof woni makka dum ko makka dum ko madina yeewoyi wo wiibe kambe julbe a'udhu billahi minash shaitanir rajim وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم إلا أمثالكم ما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم on bi son hani non gonti ñuuji walla on jibinaka walla on badini gande dendangal ko mbiidon ko fof no fotiri ndiwriji di e liddi di e dombe di e ñuuji di kanje fof mi wadi di leƴƴi no modon ni ala hen fof ko rewata kam ala hen fof ko sujjanta kam wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum ala fof ko tagir mo ko rewata kam en subina e leƴƴi di kallon di jabdi mi di kanje fof min wadi do leƴƴi no modon ni ngan non onon julbe be deftere ne jippinmu e modon de Qur'anul Karim mi wadi hen haalam min jomraado ma faradna fil kitab min shay'in mi jippini e deftere he windobe modon inna alaykum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun suratul qaf ma yafiz min qawlin illa ladayhi raqibun atidun kanko bani adam ma faradna fil kitab min shay'in min goppata non e ndun don talkuru du goto modum fo jogori nyaawreede hasbireedu haydar ala ko min goppate faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara du talkuru famma man utiya kitabahu bi yaminihi na deftere Allah sappo e go ari kitab وأما من أوتي كتابه بشماله دي ودان وأما من أوتي كتابه وراء ظهره ودان في سورة الحاقة إذن أنتون يا ليتني لم أوتي كتابيه أنتون ودان نجي دو كبري لابدكو الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا نقول دفتر الله على وانا بين بلا دفتر الله اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اتل كرمانو ووضع الكتاب وانا دفتر الله كتل كرو يوم القيامة ووضع الكتاب ستل كرو واللي نام وانا كامل نا دفتر الله فترى المجرمين وانا بوانا جاجلو مجانو بيجانان وترى المجرمين مشفقين مما فيه إن كل كونو اتل كرو هيكو تل كرو ندوكانو holko mbiyata ya waylatana baba be mali hada alkitab lutal ko kadi woni mali hada alkitab o kitab ko deftere Allah mbi min bele ko deftere Allah mali hada alkitab ndudo talkur kam ala fo mo hebata du daccani hay goto la yo ghadir kabiratan wala saghiratan illa ahsaha ko deftere Allah wala yadhlimu rabbuka ahada benen kitabu goddo nara gondo wara mona deftere Allah Sulaiman alayhi salatu wassalam wala Sulaiman alayhi salamu no be mbiri ni mi reftat don nde o neli hudhude nde wi
inni wajadtu imra'atan tamlikuhum نعم wa utiyat min kulli shay نعم walaha arshun azimun نعم nde Suleymani filimu نعم min nde mi tawi debbo نعم ko lamɗo omo jogii fof نعم kono noon ala gorko de نعم walaha arshun azimun نعم Suleymani omo jogii danki de نعم leeso no mbiyata leeso kaare ndendi leeso walla ndendani leeso نعم ɗum woni ko surga نعم kanko Bilqis نعم ko surga نعم wo utiyat min kulli shay'in laamu e dendangal fof mo hokka نعم kono heddi نعم heɓani gorko taw نعم ganda noon ko surga wala arshun azimun mo nawete kaare kaare ndendan leeso نعم walla jaafuɗon نعم ɗum soyira noon نعم nde Bilqis heɓi نعم salkuru ndu نعم Suleymane nde wi Hudhuda nde gayni haala muɗum نعم sananzuru a sadakta am kunta min al-kadibina نعم kaal Hudhuda ko kalɗa ko نعم ene haawi Suleymane no feewi نعم taw Suleymane ko adi ɗum haalino نعم wina kanko e bamma ko fof ɓe mbiya qala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin نعم hayti wurten min kulli shay نعم nden heɓani Bilqis نعم o kulli kadi wona fof نعم kamɓe fof hay goto maɓɓe kullu are muɗum نعم kono hay goto maɓɓe kadi heɓani fof نعم Suleymane yimo nan نعم idhab bi kitabi نعم hada o kitabu ne ko deftere Allah idhab bi kitabi hada نعم falqihi ilayhim summa tawalla anhum fanzur ma yarjiun نعم Bilqis ma joɗato hande sindo kamiri en ma joɗato na silka نعم نعم kanko Bilqis nde hippiti hen نعم o tawi ko innahu min Suleymane نعم wa innahu bismillahi irrahmani irrahim نعم tawi so nangimo نعم o wi laamu ngu نعم warta ulqiya ilayya kitabun karimun نعم ɗum ɗo kadi wona deftere Allah نعم walla نعم li kulli ajalin kitabun نعم yamhullahu ma yasha نعم ƴeewe wona kadi ko deftere Allah نعم am lakum kitabun نعم walla am lahum kitabun نعم. to surat nun نعم kitabun fi tadrusuna ɗum ne kadi ko deftere Allah ceerno Demba kabaru maɗa نعم ɗo kitabuji fof ay hunde wona deftere Allah ko min ko ene woodi نعم ma faratna fil kitab min shay'in نعم min ɗaccata e talkuru he haydara نعم inna alaykum lahafidina kiraman katibina ya'lamuna ma tafaluna نعم raqiɓe atiɓe نعم kala ko mbaɗɗon ene binda نعم talki moɗon yawmal qiyamati janngo نعم goto fof dokkaɗo hen ñaamo نعم fammata ba نعم jaama e babaɓe he نعم dokkaɗo e bangga nano نعم safre seeɗa sabbo seeɗa ɓooya نعم o nani نعم tumma ila rabbihim نعم yusharuna نعم kamɓe fof نعم koto jamaɓe fayi نعم dokkaɗo ñaamo o e dokkaɗo nano o faman yamal gala darratin نعم. fodde tan ko sebde ko ɓuri famɗude نعم hayran نعم yara نعم jeɗum نعم golluɗo kadi ko fonde haano pakke ni نعم ha kayit mum winda tan ha karne keewi نعم iya bandam ko ni نعم an sayi ma faratna fil kitab min belsindaki نعم alay ko min goppata نعم e talkuru windandu نعم haydara نعم. yewu tafsiraji ɗi نعم kala kalɗo hen sabi nusul no mbimami ni نعم ya yewi نعم kitabu wona kitabu gaɗo e qur'ana fof نعم won deftere Allah نعم ɗo kitabu ko talkuru نعم talki bindaɗi نعم a janguen to dow نعم e surat bakara نعم fawailul lilladina yaktubuna alkitab نعم bi aydihim نعم thumma yaquluna hadha min indillahi نعم an sa haali a wi kitabu o joom tafsir o mataw min daɗɗum نعم joom tafsir o ko kanga tan no maɗi نعم ɗayɗo ono fof kono goto haydara goɗɗum ala hen ko woddi kam tafsir maɗi min kalmi ko deftere Allah نعم ma farda fil kitabi ɗum ko talkuru نعم son gari hoɗum mbaɗa hen lawhul mahfuz walla aɗa hen tawilaji maɗa walla goɗɗum e goɗɗum نعم lawhul mahfuz ko lawhul takdir نعم wona lawhul nazar نعم son ganda نعم hal ataka hadisul junud fir'auna wa samud نعم ko Allah wi e suratul buruj نعم hal ataka hadisul junudi نعم fir'auna نعم gorko jaljallo نعم wa samud نعم e ngol ɗo ne ɓe نعم ko ɓe mbino ko نعم holɗum نعم alladina kafaru نعم ɓe jeddi ɗum نعم
gonno koyde yeddude fi takdibil نعم wima wallahu نعم lamɗo Allah tedduɗo نعم min warahim caggal maɓɓe mo hiiɗɗum نعم koko filtaniɓe bangeji fof ko mbaɗata ko e koɓe jahata ko نعم e deftere Allah ne jippin mama aɗa nde an Muhammadou Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam نعم soɓe ganda نعم bal نعم huwa نعم deftere nde qur'anu majidun نعم qur'anu moƴƴiniraɗo نعم ñeeñal نعم e jurum نعم e yafuya نعم e fof نعم fi lawhin نعم battaɗo نعم e alluwal takdir نعم mahfuzun denaɗo نعم la yamassuhu illa almutahharuna tanzilu min rabbil alamin نعم sadaqa allahu alazim نعم kawala ko mbawɗon ittuɗo guite نعم kaaba ha jaaba ala paltor boɗejo ɗaji fof foti نعم wol kitabu o mbimi wona deftere Allah pen نعم wondaka tafsiru نعم wondaka alpha نعم wondaka ceerno نعم wondaka ceernel نعم woni mbimi نعم alhamdulillahi rabbil alamin min huccitta نعم e julɓe نعم anduɓe Allah نعم anduɓe nabi sallam anduɓe sunna annabi sallallahu alaihi wasallam potiri نعم mbaɗa fellita haalde نعم komi yennaka walla komi anda wona gonga نعم aɗa wawi noon yeddirde ngañgu نعم walla yeddirde haasidagal نعم walla yeddirde leñam lema no ñaago نعم onon ceerno on jalañol نعم onon ceerno hoore fone jalañol o نعم onon نعم heeɗi ko hawni hen نعم kanko jedduɗo min o ñande min jiidirnde نعم ceerno samusa nana نعم ngaari mawde ngaari gootiri e wer muɗum en heeɗi dandam nde ne wuuri ma heeɗo نعم nde o ari ɗo ziyara ceerno Madou Bakar en نعم o yetti galle ceerno Yaya Ba نعم ɓi ceerno Abdoul Wahab نعم o ari toon yimɓe heewɓe ngata hirnaange boose fof fotiri yettima ɗo نعم ko ɓuri heewde نعم emin jooɗi galle ceerno Yaya Ba en نعم Mahamadou Hadi Kane o yaafo kam ko ginndumi inde makko omo tawañande heen omo dari نعم o kalami ɗo ko نعم ceerno Samos en naati نعم e diine l'islam heen argul ene fakkiti نعم bil jiddi wal juhdi wal ijtihadi fof fote makko kanko ceerno Seydi Samos نعم sowabe makko e tiiɗngal makko e dedungal makko fof omo naati heen tigi rigi نعم kanko fof omo haala kanko fof omo dilla kala ko a haali ko fof ene woodi نعم no keñiruɗamo fof aɗa nana نعم no jiiɗiɗa heɗorade fof aɗa nana ko haalata ko نعم alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah junnu gurdam makko آمين kanko ceerno Samos آمين heddima نعم yimɓe ne kaala haajuji man ɓe mbiya ene jiiɗi o yettoyo toon نعم ɓen mbiya ene jiiɗi o yettoyo ga nangue daari muddi نعم komin wi bandiraɓe نعم ceerno ko joftoyo ha matam wawa yettoyade hirnangue bose jafuɗemo ha lawol gongol نعم jarɗoɗo jafuɗon نعم Amadou Bayla نعم to Fondu نعم ene tawa نعم Ousmane Gaysiri نعم si nanɗo e wuuro he ene tawa نعم Fadil Dia نعم ko ɓillo نعم Sehil ceerno Samos نعم ene tawa ko kalmi ɗo ko نعم ceerno wallahi نعم saramada moƴƴini no mbiɗa ni tiggu noon نعم mbaɗen duwaw نعم kala sete garɗo نعم ceerno hokka ɗum duwaw نعم kanko Demba mi andamo ko ñande hen min mi yiida mo نعم kanko jedduɗomi odi نعم ñande men miijo نعم kala sete garɗo so hokkama duwaw gasi ni نعم o ɓafa o wiya ceerno mbaɗa ñaagui duwaw نعم ceerno wiya wasese famata ba نعم o hebbini e ceerno mbaɗa ñaagui duwaw ñande hen hakke Mouhamadoul Hadi e weltade نعم ri dari no to نعم. ari ha ene ndaara yande ene ɓosa نعم. hakke haala ka welɗum نعم nden ceerno Samos hokki duwaw نعم tan o zakki juuɗe makko ɗe kadi o ceerno mbaɗa ñaagui duwaw نعم nangumi e juuɗe makko he palti ittumomi e yeeso ceerno Samos e ceerno Samos ene wuuri ma yaani نعم mbimomi arga e sakko juuɗe ma mi hokkuma duwaw an ko otoyel tan wona e becce ma he نعم mi hokkuma duwaw Allah jaabo نعم dokkuma bomi ya نعم ɗum tan daronɗa نعم mi waddi on mo jooɗoɗa Allah andinma ko woni e beccol muɗum نعم on so wima an a anda deftere نعم mi namdi نعم mi andi ko woni e becce maɗa mi ronka andude ko Allah windi نعم ceerno Samos mimen ene jooɗi نعم ɓilum tun ɓe fof ne jooɗi نعم min certe baɗe sappo ene dañi oto نعم o ari ha ɗo baydaji almuɓe bakko peede mum ko haalis نعم o woppi oto caggal mo ari ha ɗo o نعم. tednirimi o dañi نعم on so yimmi han ko kalmi ko wona gonga نعم bandiraɓe نعم bisimilla نعم ni waɗam 46 85 49 80 نعم 45 13 90 04 e mon joguiɗo haaji e mon joguiɗo raddu fof yaat نعم onon noon waɗoɓe montage ɓe نعم joni ceerrel moɗon feni onani نعم wona min feni نعم. fenani kitabu en sappo e tato nana ɓoral karim نعم hay goto en fittani deftere Allah nde نعم jalɗo jaafuɗo bandiraɓe نعم yewtere meɗen ari ha ɗo نعم
min jinno tan ko jubbane ɗum mi yiɗino suuɗum ceerno Yahya Dia ɓi ceerno Dahir Dia to Mbahe wino woto mi ruttu mbimi ala somi ruttani yimɓe ɓe ɓeydoto ko yaade taw puɗɗiri yatude e ujoji he ɓe walsabuji maɓɓe he eɓe kaala eɓe ñemtina ono ñemtinoɓe mbiyen ceerno mom feni tafsir makko feni dawil mahfouz makko feni tafsiraji ɗi fof pel hay goto hen kamɓe fof ɓe mbi on ma farna fil kitabi min shay'in min goppata e deftere Allah hay hunde ala ko tal kuru ha ala ɗo kala deftere wande ko wona ɗum fen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal de ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Siley yewtere men ari ha ɗo machallah fa tabarakallah ene wayno kadi o ruttitima no hannirta ni ɗum ne eɗen ñaago Allah kadi yo Allah junnu gurdam yo Allah kadi ɓeydu gandal ha e bawal ngal e masala men sakket e yewtere men sakket le 27 novembre ko hawri koye masala Oumar ko faade ɗanngal so tawi neɗɗo ɗannima e Seydina Oumar so tawi neɗɗo ɗannima oppi joom suudu mum ɓe mbi lebbi jeegom ɓe ne mbiya ko duuɓi ɗiɗi ko ɗen jaranoɗen yewtere men sakket o wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko ɗon mbaɗonne Seydina Oumar masala o arduno hen ko to Mauritanie to won namdinoɗo wi beele ko wiyete so gorko ɗannima hanane ɓuuri toon lebbi jeegom woppa debbo muɗum en kalino ɗum koy o namdoɗo wi ko beele koye deftere Allah beele koye sunna Nelaɗo sallam en jaabino men ko poɗɗen jaabade hen ko en mbi Allah haalani ɗum Nelaɗo sallam haalani ɗum ko Seydina Oumar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu koye zamanu muɗum kañum yino ɗen ɗon kawi se on ɗon lor fari ɗum koye yimɓe e zamanu muɗum yahannoɓe ko yimɓe muɗum yahannoɓe kon kanko ceernaji o no wiiri ni wona ɗanngal wona ɗannotoɓe yiiloyade walla jaagoyade walla somoyade ala jeegom Khalid Seydina Oumar ibn Khattab nelno ɓurs yo jaa guddotoya ko hen gorko o yaaduno limtinoɓe on momtino woyli mum onon mi refta en ko ɗo kaɗen e nde ɗo yewtere koni mbirnomi debbo gorko ɗannade woppa debbo muɗum lebbi jeegom koye zamanu Seydina Oumar ibn Khattab kañum hanno ɗum Allah haalani ɗum Qur'an karim Nelaɗo sallam haalani ɗum ala ko Seydina Oumar waɗi ɗum ko Seydina Oumar noon Allah ene hokki ɗum gueɗe kewɗe ha gueɗe jeetati walla jeegom kala ko fewji walla ko miiji on saha Allah ne heewi walla haɗi annabi sallam waɗi ɗum Allah ne heewi tellinde aya hawde konngol makko sabu aya suratu tawba wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi bi rasulihi o aya kono Ubaydullah ibn Salul Abdullah ibn Ubayd ibn Salul kono maayi Nelaɗo sallam wi ene juula ɗum kanko Seydina Oumar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu o wi Nelaɗo julta on haɗi ɗum tan o heeɗi ɗum hakkude makko en hakkude mi maayi ɗo ha Nelaɗo sallam yerimo wimo accam Allah a yii felde ɗon ɓaadi on ene jiima felde ɗon annabi mum o wasa juulede kono nde juuli ha gayni ɗum woni aha wat kono war wattu wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan Nelaɗo sallam juuli ha gasde Allah taw Seydina Oumar ɗum woni yoga e yimɓe tan banginteɓe koɓe donkata teskade huunde haɗande huunde yamirande jabra saabu gantu ɓe mbiya mbatta ɗum farilla fami ɗo Seydina Oumar wi ala Nelaɗo sallam salima kono noon ko Seydina Oumar wino ko Allah addi wi aha war wat ko felore walla caggal ngol ɗo war wattu ko ɗo noon yoga e yimɓe mbima hadiseje ɗe ene waɗi hen ko daaƴa ene waɗi hen ko fotta ene waɗi hen naggam ijeri fati al ɓe mbino ene waɗi hen ko wajib ene waɗi hen mustahabu ene waɗi foof ɓe mbima darɗe ɗiɗi subaka ɗe noon ɗen ko ɗen ɗon Nelaɗo sallam hayso haɗino ɗe waaji goto ari juuli caggal muɗum wi ko mbaɗantani o wi komi daɗnoɗo daɗe subaka Nelaɗo deƴƴi haalani ko Nelaɗo deƴƴi haalani gaɗa moƴƴani ɓaade haɗino la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams la salata ba'da al-fajri hatta tatlu'a ash-shams kashul ghumma ajewe so Nelaɗo haalin ɗum e so nani o so Nelaɗo fof kam kañum kam haalin ɗum lafji kanko noon o ari o waɗi ko Nelaɗo sallam haɗi ko ko waɗata Nelaɗo deƴƴude wiyama tan ko ɓocconde ko jaljal fat yo yaade kabaru makko ɗi foti jokke namne mon goɗɗo soɗon jogui ƴawa mintaji moɗon
min namɗe gasi ɗo ɓurno wonde ɓe no foti min taji eyi bisimilla en keeɓi capannayyi ha hannde eɗen jokka fadde ko Allah wawni hen ko eɗen duwno bandiraɓe meɗen julɓe foof sankoraɓe e nduɗo lewru kala hen kadi dañiraɗo hen ɓiɗɗo kadi yo Allah wat hen barke yo Allah wuuro barkina kala dañiraɗo ɓiɗɗo e nduɗo lewru yo Allah wat hen barke kala ɗanniɗo kadi e nduɗo lewru yo Allah wat men sudara waɗan ɗum hen barke kala huɓɓere a fande e jogorde affaire foof e nduɗo lewru foof dendagal gueɗe moƴƴe foof ɗe ganduɗa eɗen kaani wadde ɗum e nduɗo lewru yo Allah jaɓan en ɗum fof gan tawede oɗo saaha mo wuuri onon reweteɓe korka ɓe so tawi wona bone ene jeeyamo on heddi e korka de ko lebbi ɗiɗi e huunde joɓe jangol ari onon fuutankoɓe kala ɗo jangol ngol yetti joɓe gila joni wona defeteɗo lebbi ɗiɗi en wawi yobde hay defeteɗo lebbi tati en wawi yobde gila korka arani wona accude ha korka yetto minde komi fondi ay lakara hontirde saabu ka gamdiɗo batte hakkillaji e dew moɗen Allah batte hakkillaji e dew moɗen Allah no feewi batte hakkillaji e dew moɗen Allah batton hakkillaji moɗon istihfaruji moɗon e ko imsin ɗon e joomon neɗɗo ko wuɗɗiɗi o ɓuuri hewde huno ko makko astahfirullah e alhamdulillahi rabbil alamin yo ɓuuri hewde huno ko makko caggal salatu ala nabi imsindade nde kalɗa aɗa andi walla anda la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin ko Yunus wino ko alayhi salam an bani adam o waɗɗum e haqqille ma o astahfirullah ala fof annabi mo Allah neli mo wiyamira mo on mo yamirani yimɓe muɗum mbaɗe gemisiɗɗeɗo Allah on ala ko ɓuuri hewde so haalani ɗum tan mbaɗe astahfirullah tan kam haala ko nandi hen alhamdulillahi rabbil alamin ani ko dañɗa darɗa keɓɗa alhamdulillahi rabbil alamin ko darɗa kaɗeɗa alhamdulillahi rabbil alamin anda ko Allah heɗere ma ɗum kebbine kunɗe moon e salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam julde moɗon noon kam a sallati mo ala ibrahima ko haara mo nani nana fof nanat ala fof ɗo Allah wi allahumma salli ala ibrahim Allah ne andi ibrahima kay ko sehli muɗum ko mbaɗɗon tan onon ɓuri Allah yidde ibrahima ni Allah wi ibrahima ko khalil muɗum khalilullahi wala ko ɗum wiyete kono Muhammadu ko habibullahi faami yi onon so tawi Allah juulade ibrahima juule Muhammadu an sallallahu alaihi wasallam ɗon holko tekkel tawi ɗo sago ɗon kaala fasigago moɗon ɗum so haalanoka kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadaran so tawi ko joni yonti gandon on gandi so joni yanti kadi majjon ɓeyde majjere moɗon kono kam Allah juulani kam ibrahima hay hunde hay kama sallati ko haram wona gonga ɗen kando yewtere nde Jibril jam noon Jibrilu Cam tawaga ko jaaɗo matawto président to o tawaga hannde Alaji Isa Yunus Ndongo jettin bandiraɓe calminaɗi meɗen mbaynoɗaji hen wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh yewtere men ari ha ɗo yewtere men yewtere islam ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Siré ɗo e leegal men moderne galle men galle mawɗo inchallah eɗen jetta Allah noon no feewi yewtere nde rewi lawol en calmini dendagal tawnoɓe ceerno Mamoudou Diallo toon to wocci e Ousmane Kane yentude Alaji Malick Dia Alawi Malick Dia Aliyu Dia ka jajaw Umar Amadou Ba Bayla An Ngijilo ko ɓe tawtara yewtere nde yantude musidɗo mon Issa Yunus Ndongo oustaz Issa Yunus Ndongo dental men gonɗo to Guinée Bissau ceerno Jiji Seeɗa Guinée Bissau ahlu sunnati wal jamaati wallahi gongal kay wallahi mi salmitima on mi salmitima kadi mi salmi ceerno Ousmane Sall kala ɗo woni eno woniri fof omo salmina e jamma inam soke kiiɗe hay hunde ala ko ɓuri en ala ko ɓenni yewnude en mo e yewnude haalaji makko goƴaji aduna ni gondaɗi ɗum koko sari tan aduna he enen fof Allah itan en ɗum en calmini galle makko e dendagal fayi makko fof no fotiri hoore debbo e gorko suka e moɗon fof eɗen calminamo eɗen calmina en wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Saydou Nour Ba yejjitaka ha lawol gongol inchallah